بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتغو أبرني daha jaga honoma wogowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feñjey ɓataake bindaɗo naasaande joyi yarkoma hitande ujunnaje nogas tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkunde jeerewal o wi kam tan yendewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni pop ɗo woni ɗo en calmini ɗum ɗon en juurima ɗum ɗon en jetti ɗum ɗon en ñaguima ɗum duwaw en duwanima ɗum alhamdulillah ko yettude Allah nde tawno neɗɗo so Allah rokkimo walde e jaamo fini yo yettu Allah ko juuti weeɓani won jamma beɗɗo o mo finani won finɓe wonɓe pinani won yaaɓe won arɓe alhamdulillah neɗɗo ɗo woni kala yettu Allah Allah wi ko jette kam mi ɓeydana mon mo yettata Allah ala ko wawi dañde haydara en calmini dendagal bandiraɓe kala eɗen calmini ɗo hen dendagal bandiraɓe men Gambi Saare Demba Wulli Weste somi welama wiya ko Saar Demba Wulli Weste saabu table wuuro ngo ko inda woni hen Saare musidɗo men Bakary Aliou Dialalo Ba mo ganduɗa gorko pullo baɗo gueɗe mantiniɗe nder fulfulde nde pindowo hatumeje kawniɗe woni kalandiriyeji semi hatum ko kalandiriyeji juɓɓuɗi pewɗi kala subaka sara ɗum e nder windere nde kala bindowo alkule pular waɗa ɗum e nder réseaux sociaux beele yimɓeɓe naftoro joom haqqille jumtuɗo jiɗɗo pulagu pasniɗo ko woni ko taweteɗo to Angleterre jiyaɗo to Saare Demba Wulli West rowande en gari ha ɗon teddungal mangal ngal mbaɗanɗa amen ani miñe min beltimen fewi woni ceerno Ibrahima Ba en calmini dendagal Saare Demba Wulli Wastanaɓe kala kono nonne kadi Saare Gueɗanaɓe pop en calmini ɗumen nde tawno Saare Gueɗa ko ɗon batu o wanno woni bato heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo woni musidɗo men Amadou Sané Paté Sané e dendagal hufɓe ɗen cati toon kala ko wayno musidɗo men ceerno Mouhamadoul Amin Ly toon to leydi Gambi min beltima min calminima min calmini dendagal cuuɗi men kala inde wuuro ngo ne ara yam no feewi ko noonne kadi dendagal tubanaɓe ha fayenma ñamanari e dendagal nokkuji ɗi kala kono kadi jillu men toon ceerno Habous ceerno Siraji Diallo welede Allah e makko sohna Ouma Hani an ceerno Abdullahi an ceerno Daouda Sow ceerno Ahmadou Diop gawlo ɓalejo e dendagal yadanoɓe kala moni kala wonko yejjirtoon ha heddi enen alhamdulillah kono kadi Guinée Conakry
hettiyankoɓe men no feewi sohna Roguiatou Silla ha to États-Unis d'Amérique min calmini funeɓe Alhassane Al Husseini e sohna Zeynabou e dendagal guinenaɓe kala e dow indema nde tawno leppiɗi ne keeɗe ha toon to Guinée Conakry ha tenti guinenaɓe wuurɓe a toon to Libéria. To noonne kadi Guinée Bissau musidɗo men ceerno Abdoul Karim Kandé gando moƴƴo jirliɗo baɗɗo leyɗele Afrique ko noon kadi ceerno Aliou Diawo jangguinowo Qur'anil Karim ngana min calmini dendagal bafatanaɓe e ngabunaɓe kala e dow inde moon e dendagal winde nde ha fayanma toon to Fass Seydi Salem on calminama on juurama. ceerno Haali Abdoullahi Sy en garti hande e yewtere men buuɗal yurmeende mi salminima mi juurimama mi wi kisal ɓuural nden ka e yajede yo duuma e ma ceerno Haalidou Allah nurɗina gandal ngal ɓeyda kadi laɓɓinde sawtowol ngol ha ko laaɓi ko e pinal ngal nde tawno yeynoto gandal ko pinal ceerno Haalidou neɗɗo ko yiɗi fof o jangga so ala pinal yahata ko pinal woni neɗɗo puccu daɗo waduno kala ko gandal lampa jeynoto ka gandal ngal ko pinal galle nanno waduno kala ko muñal ɗum ɗo so ala e gando yahata hay nokku ceerno Khalidou assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla calmina bandiraɓe garini jewte men Yunus ndemo dano ko ɓurɗo winde dognama Musa Khalilu werla e jeyli dadiri ko sabu ɓurɗo windere dognama Musa Khalilu werla e jeyli dadiri ko sabu ɓurɗo windere وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ceerno Abdullahi Saar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa foof yo weluya Allah e kisal mum e nden kamum won e ma en calmini dendagal julɓe ɗo goni caggal yettude Allah e julde nulaɗo o sallllahu alayhi wa sallam kono en gardini e calminali he jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e aduna en dewni hen seremɓe men tedduɓe moƴƴuɓe wonɓe sababu joɗade en eɗen mbiya Allah wi nulaɗo wi en calmini ceerno men guiɗo men sehil men alhamdulillah moƴƴo mo Allah moƴƴini moƴƴanowo jiyaɓe Allah gando gandinowo dewowo Allah dewnowo Allah biyeteɗo alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi en calminimo en juurimomo en ñaguimomo duwaw en duwima nde Allah jurnata balɗe moƴƴina battane lowo cellal en calmini kawmen ceerno men guiɗo men ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah nde Allah dumnatamo cellal en calmini galle o foof kono en calmini guiƴam ceerno Abdoullahi Khalil Baye en calmini ceerno Ahmadou Sy mo ganduɗa ko jeetegui men to Le Havre ko gorko moƴƴo gorko cuusɗo gorko newiɗo gorko Karaysire gorko mo heñaki gorko tedduɗo gorko teddinowo taw ɗum ɗo foof ko limtuɗen omo yaade hen e cuddiɗo makko moƴƴo o hono sohna Fatimatu debbo moƴƴo debbo muñƴo debbo ɗoftiɗo debbo kaɗɗo e yamirore jaɓɗo jaɓanɗo joom galle muɗum en kalani yo wel kalduɗen ko Allah fodde ko jiiɗen wama shahidna illa bima alimna nde wonde wama kunna lil ghaibi hafidin en calminiɓe no fewi en ñaguima Allah yo Allah waɗanɓe barke eko jibina kono en calmini ceerno Ahmadou Diago en calminimo no fewi ha to Argenteuil en calmini jinnaɓeɓe en calmini musidɗo men guiɗo men sohna Hawwa Sow jeeyaɗo to tiri yimme kono taweteɗo ɗo e Paris en ñaguima Allah yo Allah hokkumo sago makko humtanama haaju makko barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam en calmini el befnaɓe foof
en calmini Ifra Karfoso jaatigi men kanko e suddiɓe makko sohna Hawwa Seydi Sow. En calmini sohna Fadimatu Bakku Guèye. En calmini Seyni Karfoso sohna Aissa Soumare. ɓe fof ko jaatigueɓe men, ko tedduɓe ko teddinoɓe teddinɓe en ha yetti nokku. eɗen ñaagui Allah yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe. sohna Zeynabou Dem, Zeynabou Thila, sohna Fadimatu Diop, kamɓe fof ɓe calminama. en calmini evronaɓe, hay goto e mabɓe en goppani. en calmini Gayel walla Gaynde Diako, en calmini mo no feewi. en calmini cuddiɗo makko gonɗo sababu moƴƴere nde kala, Seydi Konté no Hawa Konté. en nawtatɓe ha to Dondu, kono ɓe tawete ko Évro ɗo e France. en calmini wondiɓe mabɓe Ba Moussa, en calminimo, en duwima kadi en duwanimomo Sankare mo jaraɗen en calminimo, en duwanimomo. en calmini cuddiɗo makko sohna Aïcha, kono en calmini ndeysan aduna ko noon. en calmini ceerno Yahya e sohna Gedda Seydi Guisse en, yo Allah yowon moƴƴere. mawɗo moƴƴo o en calmini ɗum, hono Oumou Touré timmuɗo o en calminimo no feewi. yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala. Seydi Konté sohna Hawo, yo Allah yoɓe moƴƴere. Seydi Konté, Seydi Touré, sohna Oumou Touré, yo Allah yoɓon moƴƴere. on jarama de. en calmini Lo Havre naɓe kala, hay goto en goppani. en calmini ceerno Samba Gangue, omo taweɗe Lo Havre, joom suudu makko Kadja Seydi Dia. en calmini Baya Thiam ha to Sinthiane Padalal, kono taweteɗo ɗo sohna Aissatou Niane Ndiaye. jaafoɗa on ɗon ko cuddiɗo makko, kono ko ñamowo ñebbe noon. Seydi Ndiaye, yo Allah yoɓ moƴƴere. on jarama onon e teddugal moon. Samba Gangue e galle mum, Baya Thiam e galle mum denɗi, on calminama de. teddugal moon yiyama, on teddini, on teddini kaddi teddugal. yo Allah yoɓ on moƴƴere. en calmini mawɗo men Soda Konté, kanko e joom galle o, yo Allah yoɓon moƴƴere. en calmini mawɗo moƴƴo Munoy Mbodj, en calmini joom galle o, en mbiɗum Seydi Thiam, yo Allah yoɓon moƴƴere. en calmini sohna Zeynabou Konté eskey, Seydi Konté, Seydi Konté. en calmini joom galle o, en mbiɗum kadi Konté. teddinɓe yiɗɓe jiɗiri Allah guila yiyaka, nde ɓe jiide kadi ɓe kolliri yidde mabɓe, ɓe teddini. yo Allah yoɓon moƴƴere, yo Allah yoɓon moƴƴere. en calmini mawɗo moƴƴo Sehil Yousuf, jiɗɗo Yousuf biyeteɗo Sira Gako. jiɗɗen yidiren Allah, enenne kadi eɗen jiɗimo, eɗen jiɗirimo Allah. Seydi Gako, ko Allah jibina ko, yo Allah waɗe hen barke, yo Allah humto hajuji kala. en calmini mawɗo men biyeteɗo Selli Ñaan, yo Allah yoɓmo moƴƴere. o jarama, kankone o teddini. en calmini bani men debbo Kadja Mbaye, taweteɗo do Sanwa, kono nawtetemmo ko ha to Kanel. banira debbo moƴƴo, cuusɗo, muñɗo, ƴoƴƴo, teddinɗo, yo Allah yoɓe moƴƴere. juulɗo kadi timmuɗo. en calmini musidɗo makko Astou Diaw, kono en calmini Binta Oumar Diop ha to Mauritanie. en calmini musidɗo men mawɗo ceerno Oumar Ndiaye. en calmini ɓiyiko mo ganduɗa woni sababu hakkude men Sile Ndiaye. en calmini sohna Ramatullahi Lom, en calminimo no feewi, kanko e joom galle o, en mbiɗum Guisse. en calmini sohna Aissata Abdullahi Sy, kanko e ceerno Abdullahi Sy. mi salmini badiraguelam Aissatou Wele, mawɗo moƴƴo, juulɗo, jiɗɗo moƴƴere, tedduɗo, teddinɗo, kono en calmini joom galle makko Hamme Sy, taw nawtetemɓe koto Jowol. mi salmini Jeefu, kono en calmini Tokara Nene, sohna Zeynabou Hamme Sy. en calmini Bandel Silla ha to Somana. en calmini dendagal juulɗo ɗo woni ceerno Mouhamadou Kane, ceerno Mouhamadou Diallo, ceerno Mahamadou Ba, ceerno Ahmadou Ba, taweteɓe ɗo Tarab, kamɓe foof ɓe calminama. hay goto e mabɓe yejjitaka. yo Allah yoɓ on moƴƴere. Baba Abdourahmani Diop to Duro, a salminama. en calmini dendagal juulɗo ɗo woni
ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma ciftuna en to jarannoɗen e on saaha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy golle man jooɗi peewi ɓe calminama ɓe juurama kamɓe calminaɓe foof e dow inde mabɓe en calmini dendagal hettotoɓe yewtere nde kala an jooɗiɗo aɗa hetto yewtere nde ɗo kettotoɗa ɗo waɗe ɓernde ma min calminima min ndewe inde ma tene kadi min kettinma tene duwaw ma o ene yetto duwaw ma o ene yetto an dewintoɗo leppi ɗi aɗa yiilo tonggode amen ha mbawa hebde amen ma heb so Allah jaaɓi kadi min battema haqqille kalɗo gonɗa e nder ɓerɗe amen e cereline hen amin jiiya moni kala ɗo woni ɗo amin beltini ɗum ɗon amin calmini ɗum ɗon tene duwuji mon ne jettone naata e amen ene wonana amin aljanna alhamdulillah. ceerno Khalidou Abdullahi Sy jaranoɗen ko Zuleyha ne woni e tampere caggal duuɓi 15 omo yiilo annabi Yusufa omo ronki yiitude ɗum eskey goram ceerno Khalidou bisimilla ma. Waaleykum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal mi ñaganimama Allah moƴƴere ñaguima Allah to gonɗa foof yo weluya Allah won e ma en jetti Allah kadi Allah gartirɗen kadi e oɗon ñalawma hande wawde jottade ɗo e addande en jewte ɗe gownoɗen addude en jettiri ɗum Allah no feewi. Seydi Saar mi weltanimama kadi ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen kanko Zuleyha e on ɗon saaha omo woni e tampere mawde o ɗaɓɓi annabi Yusuf duuɓi 15 omo ronki hebde ɗum caggal nde annabi Yusuf yalti kaso o ƴetti o jas o waɗi pop ala fof ɗo rewani ala fof no ɗaɓɓirani yiide annabi Yusuf kono o ronki yiide ɗum e hoddiro Allah annabi Yusuf ene joguino yewtere wotere nde waɗanno conférence goto ko ɗon o ari omo yaha o jogui ko cawel makko omo membino omo weddo cawel ngel yeeso makko woto yande e hunde kono o wona jiyowo o yiyata haydara kanko oɗo Zuleyha e on ɗon saaha e hoddiroji Allah e bawɗe muɗum kanko oɗo Zuleyha o dari annabi Yusuf ene woni to kanko o dari ga caggal yimɓe on saaha renduru yimɓe ne wayno leydi yimɓe ne ndendi e yeeso annabi Yusuf taw ko dental mawgal annabi Yusuf ko lamɗo sa'a pop o noddar yimɓe ɓe o waɗa conférence o haala so won ko waylete e laamu he o haala so won kuule mbaylete wonande leydi ndi o haala yimɓe ɓe keɗo ko ɗin ɗon batuji sa'a pop kanko annabi Yusuf omo waɗa noon sa'a pop omo waɗa noon e on ɗon saaha taw leydi ndi pop ɓe dokkimo koye ko ɓuri hewde e leydi he hankkadi taw yaadi e makko e laamu he hankkadi ɓe jaɓimo nde o natata e laamu he nde wona noon wano kono hankkadi ɓe jii nafoore makko ɓe gandi kamɓe fof ɓe mbatte makko hakkille e on ɗon saaha noon Zuleyha ko ɗon dari o wulli dane makko dow omo haala. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ene jangguine neɗɗo e nder gurdam mum yo dañ ko wahli e nder galle yo dañ ko mbahluɗa e nder rendo yo dañ ko mbahluɗa mema ɓerɗe ɗe kuccita faade jomiraɗo faade moƴƴere bonande usto kono neɗɗo ɓeydo bonande wonata neɗɗo moƴƴo. ceerno Khalidou nde Zuleyha wulli luuki holko haali kankoɗo hen debbajo gonɗo e ƴewde annabi Yusufa. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi a jarama e namdal ma baɗngal fayida
joni noon kanko Zuleyha nde wulli nde holko haali ndeysan e on saha ko gumɗo e kadi ko basɗo omo tina musalla kewɗo e on saha kanko Zuleyha sibi hewde gilli Yusuf hewde e nder makko e nder ɓerɗe makko o dari yeeso Yusuf taw Yusuf yimɓe hewɓe dari yeeso muɗum o noddi dane makko dow kanko Zuleyha holko haali o wi subhana man jaala al abid mulukan bi ta'atihim wa jaala al muluk abidan bi ma'siyatihim o wi senare wodani on battuɗo senare wodani on battuɗo jiyaɓe gonti lamɓe sibi ɗoftare mumen nde ɓe ɗofti Allah o wi senare wodani on Allah battuɗo lamɓe gonti maccuɓe sibi goofi mumen e lekaɗo haala joom hakkillaji ne pamaka Seydi Saar o wi senare wodani on Allah ko Allah o haalata o wi kanko oɗo Zuleyha gila annabi Yusuf hollanimo Allah gila annabi Yusuf resanimo taw o woni gonɗinɗo Allah sibi sakkede hankkadi o heeli dendagal Allahji ɗi o rewanno o sarkitiɗi kanji pap sibi addanimo helde ɗin ɗon Allahji ko omo noddadi yoɗi ballumo o heɓa Yusuf e nder suudu makko he omo waɗi hen Allahji kewɗi ne waɗi hen ko mawɗi ene waɗi hen ko tokosi kanko oɗo Zuleyha kala ñalawma o ñallata ko noddude Allahji ɗi yoɗi ballumo mbete omo heɓa Yusuf no noddirtaɗi yoɗi ballumo ni ko noon Yusuf ɓeydi woɗɗirdemo omo ronki yiide ɗum kala ñaɗo pini ala ko woni haaju makko sowona yidde Yusuf o wallindoɗo Allahji makko ɗi balle kam o ñaagoɓe no neɗɗo ñagorto Allah ni o ñagoro noon ɗiɗo sanamuji yoɓe ballumo o yiya annabi Yusuf o waɗi hunde foof oɗon ko yiide annabi Yusuf ko ɗum woni sababu o heeli ɗiɗo sanamuji kanji pop o tawi ɗi nafata haydara Allah ne fiɓi moƴƴandemo ayi ɗum ɗo foof jeeya koye hakkille mo kalnoɗen hanki o ayi o rewi ɗum ɗo o tawi e nder hakkille makko e hakkille makko tan o tawi ɗum ɗo wona goonga o woppi ɗum ɗo ene addane neɗɗo ruttade Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy ay konngol Zuleyha ngol ko kalɗa ko neɗɗo ne jari hutorade haqqille no feewi sa ƴeewi hanki hoɗantenoɓe tufɗe kolli belɗi ɗi sa ƴeewi hanki galleji ɓurnoɗi wawde ñamede ɗi sa ƴeewi hanki galleji gonnoɗi dow ɗi ko ɓuuren hewde ɗin gonti hande less galleji hanki ñolanoɗi ɗi so defi bottari kirtotako kafe kam haala haaletake ko ɓe hande gonti dow rowe en folanoɓe hanki ɓe ko ɓe hande gonti yeeso ɗum noon ene jari miccade ceerno Khalidou hanki a haali hakkille walla mbiyen haqqille nde tawno Allah kalnde o haali Qur'an o wiyata ko ya ulil albab koye joomen hakkillaji en o haalde ceerno hakkille wona mere neɗɗo kala ko hakkille kala ko Allah tagno e neɗɗo haqqille woni dowrowo ceerno Khalidou holno jiiruɗa haqqille e neɗɗankagal e yeruji muɗum ceerno Khalidou wallahi Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama en calminiɗo kaw Yaya kewɗe weltade so tawi konngol ene rutto e ma Seydi Saar en kaali hanki haqqille wona mere neɗɗo rokkira ɗum ko ɗum woni neɗɗo so ala haqqille ayi sa namdama hol pièce ɓurɗo serde e neɗɗo tan wi haqqille ay oto so ala volant o wawa dogde so dogi tan o yanata koye o bawmoto kala gonɗo hen koko bawmoto alay saago o waɗa volant wawa yiltudemo so jogori yande gaska walla yande ɓalal walla yande lekki walla yande goɗɗum
hakkille ko ɗum woni vala neɗɗo, ko ɗum haɗata neɗɗo wadde ko fewani, ko ɗum haɗata neɗɗo yande ɗo fotani yande, ko ɗum haɗata neɗɗo gañade, ko ɗum haɗata neɗɗo, ko ɗum haɗata neɗɗo, ko ɗum haɗata neɗɗo. ɗum waɗi so tawi on ɗon pièce ɓurɗo serde e neɗɗo o sortama e neɗɗo tan, ɗum waɗi neɗɗo o ɓorto comci makko o yaaha taw sahade pièce o wone makko nde o waɗatano noon, ko pièce o sortede makko ko ɗum haɗannomo wadde ɗum ɗon, oɗo pièce wonnodo e makko nden ko ɗum haɗannomo kanko neɗɗo o wadde ko fewani, walla ɓorade e yeeso yimɓe, walla haalde konguɗi ɗi moƴƴani, oɗo pièce haɗannomo ɗum. sa ƴeewi neɗɗo mo sellani mo ganduɗa haqqille o koko iwi e makko e neɗɗo mo ganduɗa haqqille mum ne hedde mum, golle mabɓe gona gotum. wadde ko ɗum ɗo haɗanma wadde ko fewani, wadde hen sahaji sa hutorima oɗo hakkille tan ene wawi hokkudema laabi ɗi poɗɗa rewde daña jaam e gurdam ma kaddi kada wuura. mbasa tan wadde bulu bub ala a miijoto haadema gollude. hay français haali ɗum avant parler il faut réfléchir, haadema haalde alay saago miijoɗa, avant fait quelque chose, haadema wadde kala ko wawi wonde e aduna, haadema hakkille, ardina hakkille. yo ɗum waɗi ɓernde wawi ko yidde, wawi ko yamirde, kono banggue miijo ene moƴƴi walla moƴƴani ko hakkille. ɗum noon gardinen haqqillaji meɗen kala keɗen mbaɗa. ay oɗo Zuleyha o rewi ɗiɗo allahji omo noddadi fodde duuɓi yoɗi mballum o yiye Yusuf, so allahji gonga wonno kay wodanno way, kono hay hunde ala ko gasi o andi noon ndeke ɗiɗo kodi fenade, o heeliɗi kanƴi pop, hay goto o heddani, kanƴi fof o ittiɗo no heeliɗi. ay ko haqqille, ay o gonɗini Allah gila o resdirani e Yusuf kanko, o gonɗini Allah subhanahu wa taala gila o suwa taw resdodir e Yusuf Seydi Sarr. ɗum noon konngol arti e ma e on saha jokken gol. est ce que ceerno Khalidou hakkille woni kala ko pièce mo ganduɗa oɗo so ŋakke neɗɗo tan gasi, koreji jalani, kalde haqqille ŋakke neɗɗo koreji jalani, ɓandu welani, teni kadi golle gasani. ceerno Khalidou neɗɗo so tawi omo yewi haqqille makko to banggue feɗɗitade miijoji, yo luɓoye haqqille moƴƴo, ɗum woni disnade, ɗum woni disnade. neɗɗo aɗa yewi haqqille ma to banggue feɗɗitade e miijoji moƴƴi, ya luɓoye joom miijo moƴƴo, luɓo joom miijo moƴƴo, disno haadema wadde hunde. neɗɗo haadema wadde hunde disno, haadema serde joom suuduma disno yaaru seesa, haadema ñagade ceergal disno yaaru seesa, e nder galle haadema haalde konngol yaaru seesa. nde tawno konngol ko ndiyam so rufi ɓoftota ko fulɓe mbi. ceerno Khalid ene selli ko kalɗa ko tuba ko mbi ko neɗɗo haadema haalde micco no moƴƴi. ceerno Khalid ɗum ko hunde jarde accude hakkille. ɗo calminɗa kaw Yahaya ɗo, ceerno Khalidou eɗen calmina musidɗo men tedduɗo woni ceerno Mamadou Diop Thaïlande mo ganduɗa koredinoro, kamen goni gorel te, kono kadi ko gueɗe goɗɗe e nder ne keewi ɗe ganduɗa omo setti ko kalaten ɗo ko koye bindi winda, kono kanko yiɗum ra'ayal ayni, o yiɗum e guite makko, ko heewi o yiiri ɗum e guite makko. nde tawno oɗo gorko ala ɗo yaɓɓani aduna he, ɗo neɗɗo addata ɓiyum yeeya o yi, ɗo hunde kala ko haala o fawi hen guite makko. nde tawno jirliɗo jangguɗo poti, jangguɗo kala ko haale bindol, jirliɗo fawi hen guite mum. aɗa jangga aɗa sifo Makkatul Mukarrama, aɗa sifo Safa e Marwa, aɗa sifo Mina, o yeehi waɗi so ɓuranima gam oɗon poti. ceerno Khalidou Allah ko joom kawisaji, omo yeɗa ɗin kawisaji mo wela haalande Zuleyha faade Yusufa. ceerno Khalidou Seydi Sarr mi salminima lawol gongol. Allah ko joom kawisaji, omo ƴetta ɗin ɗon kawisaji o yeɗa won e jeeyaɓe makko. Yusuf ko hen jeeya, wallay ko joom kawisaji. e on saaha kanko oɗo Zuleyha o wulli dande makko dow,
o wi subhana man jaala al abidu mulukan senare wodani on Allah battuɗo wonnoɓe jiyaɓe wonnoɓe maccuɓe ɓe gonti lamɓe senare wodani oɗo taw noon ko ɗoftare ɓeɗo koɓe maccuɓe ɓe gonno ɓe ɗofti Allah Allah watti ɓe lamɓe ɓe lamti senare wodani on Allah battuɗo lamɓe wonnoɓe lamɓe ɓe o wattiɓe koɓe maccuɓe sibi goofi mabɓe ay o haalata ko kanko e Yusuf kanko ko lamɗo o wonno kala ko wino yo waɗe e on ɗon saaha waɗete Yusuf kañum ko kanko halfuno ɗum kala ko wino yo Yusuf waɗanno joni ko Yusuf wonti lamɗo e dow makko kanko o darti darde Yusuf ndani ɗaccu Yusuf ɗo darino e makko ɗo ni kanko ɓuri jastude Yusuf e oɗo saaha hande ɗo dariɗo sibi nden kanko nde o laami Yusuf ne yiyamo ene haalde e makko ene ɓattimo kanko nde o darti place Yusuf darino nden o Yusuf darti place mo darino o Yusuf ɓurti momo to darinoɗo kadi kanko ne o jasti to Yusuf darinoɗo hanki ko lamɗo o wonno kono laamu makko hanki e laamu Yusuf hande jiiɗa laamu Yusuf hande ɓuri laamu makko hanki towde Yusuf wonti lamɗo ha datti laamu ngu o jogino ngu kanko Zulaykha e kadi Zulaykha o dartima ɗo Yusuf darino hanki ɗo kono noon ɗo Yusuf darino hanki ɗo kadi saɓoyi ɗo dari hande ɗo kanko ko ni wayi Allah so felliti yobde ala timmat so tawi dokkal dokkeɗa haaɗi e jungo ma tan foti hen ko neɗɗo rokkuma wona Allah rokkuma Allah so rokki haɗata e jungo wawa ƴettude ko Allah rokki ala wawa ƴettidde wadde noon Allah yoɓi ha timmi wadde Zulaykha darima wulli haali kaɗo haala taw ko e yeeso annabi Yusuf sahade o waɗata ko wiyete conférence taw ko hakkude makko e ɓiɓɓe leydi ndi sahade woni lamɗo kanko annabi Yusuf e on ɗon saaha Yusuf nan dari yeeso makko Yusuf nani haala ka Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken gol ceerno Khalidou ɗum ɗo foof tekkirondi ko yidde yidde ko hunde hulɓininde yidde ko hunde mawde yidde ko hunde hawnide skey ceerno Khalidou Yusuf nani ko Zulaykha haali ko no Yusuf waɗi e ko Yusuf wi ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma paayo dingal joni noon Yusuf o nani Zulaykha ko haali ko Zulaykha haali ɗiɗo konguɗi ɗiɗi senare wodani on battuɗo wonnoɓe halfaɓe gonti lamɓe sibi ɗoftare mumen senare wodani on battuɗo lamɓe gonti halfaɓe sibi goofi mumen Yusuf ɗon to heɓɓiti wi ene wonduno aɗa andi on saaha taw Yusuf resi Yusuf wona Zulaykha o adi resde e won e tarihaji no gaddiri o resino debbo ko adi Zulaykha taw ko debbo biyeteɗo Asinat taw koye ɓurɓe mawnude darorgal e leydi he ko hen goto jibini oɗo debbo o wiyete ko Asinat e on ɗon saaha Asinat ne ɓattimo kanko Yusuf ene wondi e sukaɓe makko ɓe ganduɗa ko satiɓe mo kanko Yusuf o wiɓe jeehe ƴeewoye oya nayejo kalɗo kaɗo haala holi kanko son ƴeewimo on jiimo gasni nawtemo galle hami arta somi artima mi ƴeewmo sibi haala ka o haali ɗo ka ko haala mawka on saaha Asinat woni cuddiɗo annabi Yusuf oya yaadi eɓe yadannoɓe ɓe jetti oɗo Zulaykha ene woni debbo nayejo taw kadi yiyata haydara ɓe jetti ɓe dari yeeso makko ɓe dari e on ɗon saaha kanko Zulaykha o wi ijam
o ko Yusuf ne on wi ala wona Yusuf on ɗo min mi wona gorko komi debbo o yi an hol ɓattodiral ma e Yusuf peut sabi an mboɗo jaɓɓa hendu Yusuf e maɗa aɗa addanami hendu Yusuf mate aɗa ɓattimo no feewi on ɗon debbo biyeteɗo Asinat taw ko cuddiɗo mum annabi Yusuf heɓɓiti wi aha min komi cuddiɗo makko o mbiɗa o wi min komi cuddiɗo makko ko ɗon tan Zulaykha woƴiti yanoy e leydi sibigol ɗo konngol o ala ko waɗi ɗum noon so wona kiram o yiɗa Yusuf daña hay goto so wona kanko ɗo woni nayejo debbo o yiyata omo naywi kono omo hira Yusuf hay goto o yiɗa yetto ɗum ɗo on haali wonde min komi cuddiɗo annabi Yusuf ɗo Seydi Sar o woƴitoyi o yani e leydi kanko oɗo debbo biyeteɗo Zulaykha ɗum noon konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalid yidde ne hulɓini yidde iwde ɗo Allah ene hulɓini yidde iwde ɗo seyɗane ene hamni nde tawde en yidde ko yidde jarabi yidde iwde to seyɗane joomum ari ko humpitadema e andudema so andima gasi fokkiti a wonta yiɗum hoynuma bonna indema bonna nguruma ay binma wayno meeɗa andudema ni on woni seyɗane yidde iwde to Allah natata koye neɗɗo naata e ƴiƴam ha fendo ha yetto on yiyata o nanata hay sa ƴettimo waye makko no konngol gillini way kono mboɗo yinma ni est ce que machallah gueɗe ɗiɗi ne gooti soɗe ñawni neɗɗo docteur mum ala sa rafama rafi gilli a sellata kadi sa rafama rafi kiram a sellata kirowo o seɗoto o fooƴat o fewata tene kadi o deƴata hokkatamo jaam tan komo hirata o ko on woni docteur makko jiɗɗone rokkatamo jaam e cellal tan komo yiɗi o docteur mala ɗum ne selli ceerno Khalidou Zulaykha woƴitima yani leydi gam nande konngol min komi joom suudu annabi Yusuf holno mbaɗi haw ɗifti ceerno Khalidou. mi salmitimama Seydi Sar mi ñaguima Allah ya wone jaam to gonɗa foof mi weltima e namdal ma payodingal e on ɗon saaha kanko Zulaykha o woƴitima o saami e leydi ɓe goƴamo o wayno paɗɗiɗo ni kanko Zulaykha e nder hen ɗo wayno paɗɗiɗo ni ɓe donki famde ɗum ɓe gaddoyi ndiyam ɓe bicci e makko e on saaha o dilli o ummi Yusuf noon yamirino yoɓe nawmo galle ɓe ndewnynimo ɓe jaadi e makko ɓe nayimo galle ɓe jetti ɓe joƴƴinimo eɓe kalda e makko o yiyata e mabɓe hay goto sibi ko gumɗo taw kadi o naywi joom suudu mum Yusuf o woni e namdademo holko cohluɗa o wi min ko Yusuf tan cohlumi mboɗo jogui e makko haaju caggal ɗum noon o wi aha kono haalnam min komi cuddiɗo makko haalnam o wi ha joni aɗa refta e ngol ɗo konngol ka cuddiɗo makko ha joni aɗa haalanami ngol ɗo konngol est ce que hen saaha kiram ko jikku koko wurdete mayde hen saaha koko wurdete mayde ko noon e on saaha noon woodi ko haalani hen Asinat e gurdam makko seeɗa fodde no wayni ko Yusuf waɗi mo ni o wi gille makko Yusuf nawi cagatagal makko ko gille makko Yusuf nawi jawdi makko ko gille makko Yusuf itti jondam makko ko gille makko Yusuf e bojji ɗi o wayata Yusuf ko ɗum wumnimo ko ɗum naywinimo o hani ɗum cuddiɗo mum annabi Yusuf ɗum ɗo sinno ko acca Adama haalanano ɗum tawanno golle goɗɗe golli walla Hawa booli so kañum wonno tawno weddima kaala mum ko ɓooyi Seydi Sar e on saaha noon kanko cuddiɗo mum annabi Yusuf o alhamdulillah o biyeteɗo Asinat ko debbo
kadi ko debbo mo heñaki jaaruɗo jam jam ko jamɗiniɗo no feewi no feewi no feewi kadi jaɓɗo annabi yusuf kala koɓe kaldi kala ko foti kewde annabi yusuf wiyamo no jiiɗa so ɗum ɗo kewi o wiya min ala ko wodanimi so wona jabde ko annabi allah haali ko ni o wiyata annabi yusuf eskey o debbo ono jari ñemtinde seydi sar konngol arti e ma e on saaha jotten golle ceerno khalidou abdoullahi sy zuleyha haali ɗo hen konngol gotol ngol konngol ne foti wattede haqille gilli makko yusuf nawi cagatagal makko nawi sembe makko nawi mbaadi makko wattimo basɗo wattimo miskine haw wonti gumɗo ceerno khalid ene tindina en suka debbo mo duuɓi 14 suka debbo mo duuɓi 15 suka debbo mo duuɓi 17 ha 18 ara e juuɗe gorko gueɗe makko kala ne timmi hinere nde ne daari ñorɓolli ngala e makko ko joom fayida hucca famɗa rungto mawna ɗo daari kala a yeɓatmo o wondayma wo jibinanma ha reedu ndu waɗa ñorɓolli inɗi makko jana dote makko jaaha kanko kala wonta limsere hakkude moon ara caɗele seeɗa ceeramo yaaha a bonni cagatagal makko a bonni fayida makko a bonni neɗɗagu makko nde tawno neɗɗo mo guutuɗa ha jibidin ɗon duuɓi sappo duuɓi nogas e joyyi kala ka wawano munje ɓayda muñi ha yettima ɗo felin munje ha mayide ɗum woni gonga ceerno khalidou eskey asina ceerno khalidou oɗo ko darogal nde tawno mboɗo heewide debbo moƴƴo golluɗo gollal moƴƴal ko darogal rewɓe gorko moƴƴo golluɗo golle moƴƴe ko darogal worɓe mboɗo heewide so tawi deftere hajja hawa ka janggama tan rewɓe heewɓe ne mbawi timtidade kono kadi mbawi timtidade e oɗo henno debbo no waddiri e oɗo henno debbo ni ceerno khalidou holko zuleyha jokki haalde eno ɓe mbaddi eyyi mi salmitimama seydi sar ceerno abdoullahi mi salmitimama a jarama oɗo debbo asinat debbo yusuf biyeteɗo asinat taw ko cuddiɗo makko jeewo oɗo ko belɗo ñemtinde kala kene kewa hayde ala ko heddi omo resa zuleyha sa nani konnguɗi ɗi o haali ɗon ɗi kanko oɗo debbo yimɓe hew cikkanno hirat walla o haala goɗɗum kono sa nani ko haali ɗon ko en hawni no fewi seydi sar ko teyɗo ko deeƴƴo kadi ko ballowo yusuf kala ko jogori kewɗo ko ɓuuri hawnade seeɗa so yusuf noddimo yewtidi e makko o wiyata min ala ko wodanimi so wona rew e ɗoftade yamirore allah e yamirore annabi muɗum so annabi haali hunde yamir ɗum ko jomum wadde min ala ko wodanimi so wona ɗoftade oɗon ko ni o wiyata kanko oɗo asinat eskey oɗo debbo e on ɗon saaha annabi yusuf yeehi mission mo yahanno o woni toon ha artoy ga kadi kono noon zuleyha nene galle makko ene wonde cuddiɗo makko ene reena ɗum ene wallodira e mum ene rokka ɗum ñamde e yarde saaha foof zuleyha gidda wiya an kam mati yusuf arata la ilaha illallah sar anata woni e galle jananu aɗa wondi e cuddiɗo mum wona cuddiɗo mum heppata yo ar ko an heppata yo gorko o ar e kadi sa heppi a giddi ko cuddiɗo makko namdorɗa mbete an kam kaari arata te a suwa resede andani saɗa rese ɗon hay saɗa jogori resede ɗon kay an a ala doole taw wawde namdade wone gueɗe ko mi anda fof mboɗa andi zuleyha ko kewɗo doole saaha foof o gidda o wiya mati yusuf kam arata min mi yiɗi yiidemo hankadin te o haaldata koye cuddiɗo mum annabi yusuf seydi sar ko hunde hawnide no fewi e on ɗon saaha yusuf gaynani ko waɗanno ko artani ɗon e galle he yusuf arti mission o fay galle laamudo e on ɗon saaha holko woni himme annabi yusuf nde o arti woni himme makko tan ko beele laamɗo o ina gonɗina allah ko hankadin ko ɗum o yiɗi
ene waɗi seeɗa e yimɓe ko gonɗinani Allah so lamɗo gonɗini Allah kamɓe koye mabɓe ɓe garat joni noon e hoddire Allah noon o felliti daranade beele lamɗo ne gonɗina Allah. Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou aɗa andi Yousuf yidde nde o yiɗi Yousuf nde ko nde dognata ɗawi ƴiƴam makko ko nde wonti gorel teyya makko la iskay ceerno Khalidou yidde ne hulɓini yo Allah reen ko Baba Mal wiyata ko tan yidde ne weeli kono yiɗede ɓuuri dahmude nde tawno ko ɗum woni nafoore aduna. Nafoore aduna ko dañ mo jiɗɗa yo dañ ko jiɗɗa sa dañata ko jiɗɗa tan ko gañgu waranma gonata gaño neɗɗo fof mo ala ko welata ɗum koko metti warata ɗum ceerno Khalidou. Neɗɗo yo dañ ko yiɗi daña ko fasni daña ko farnori sa heɓani ɗum tan ko gañgu waranma gontata ko haalside yiɗodirɓe gon sa yi neɗɗon jooɗo e galle tan ene aña yiɗodirɓe walla ne ñiŋa yiɗodirɓe walla ne ŋooɓaɓe walla ne miiƴaɓe ene ɓiiƴaɓe ko metti gone wardemo saabu ala ko yiɗi o meeɗa yidde o meeɗa yiɗede ɗum ne waɗa noon omo wona debbo garto e galle jooɗo ɗon e galle ene bonna dewle gonɗe ɗon ene ñiŋa ɓe ene fooɗa ɓe ene ɓurnoɓe ene ɗurnoɓe hankkadi ɓernde koko maayi ala ko wawi yidde ala ko wawi añde so tawi ko bawɗo yidde tan o yiɗatɓe o wallaɓe ha gorko goɗɗo aɗa tawamo ɗon nawmo e dow yidde ɗum woni aduna ɗum woni haqqille mo kalanɗa nano ceerno Khalidou. Ceerno Khalidou Yousuf daranima beele lamɗo o ne jaɓa Allah hol feere nde Yousuf ƴetti beele lamɗo wawa jabde Allah ceerno Khalidou. Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof ya won e jaam mi weltanimama kadi eyyi ko ɗo Yousuf dari yidde beele lamɗo no gonɗini Allah o dañi noon feere wotere walla occasion goto jamma liggantoɗo cuddiɗo makko kanko Yousuf mo ganduɗa ene woni hakkude nene makko e cuddiɗo makko. Nene makko noon yaadi koye hettuɓe e Allahji ɓe kono lamɗo o ɓiɗɗo o kañum jaɓani Allahji ɗi debbo mum jaɓani Allahji ɗi ɓe ngala noon toɓe ndewi toɓe meedini to banggue diine kanko lamɗo o e on ɗon saaha kono noon hettuɓe e Allahji ɓe Yousuf nana liɓa Allahji mabɓe ɗi sibi ko ɓuuri hewde e leydi hen kadin gonɗini fuɗɗima gonɗini Yousuf caggal ɗum noon ɓe pewji yidde warde Yousuf walla wodde koɓe mbaɗi so wona ɗum Yousuf koko liɓata Allahji mabɓe ɗi ɓe gari noon eɓe jewtida e yummum lamɗo o ko ene yiɗiɓe ene yiiɗi Allahji mabɓe ɗi ko hen jeeya joni noon nde ɓe gari yewtidde e yummum lamɗo o aɓe pewjide peeje holno ɓe mbatta ko on saaha liggantoɗo yummum lamɗo o on ɗon yeehi haalnoyi joom suudu mum lamɗo o joom suudu mum lamɗo o ummi e on ɗon jamma o ari tan o wi ko son mbattani hakkille Yousuf o to woni ɗo mi hoolaki ɓeɗo jiiɗi ko wardemo o haalni ɗum joom suudu mum lamɗo o kanko ngel ɗo cukalel dewel ligganto ngel yummum lamɗo o ari o haalani joom suudu mum lamɗo o caggal o nani ɓeya gari to yummum lamɗo o kaldi e yummum lamɗo o kana haala yummum lamɗo o felliti wallodirde e mabɓe kanko o nani o ari o haalni debbo lamɗo o noon yeehi findinoyi joom galle mum yaadi e ngel ɗon cukalel dewel ngel dariɗa kanko o naati nder o findini lamɗo o ummi wi ko adduma ɗo joni o wi addimi ɗo ko mi nani ko welanimi mi nani ko hulɓini sibi mi nani hettuɓe e lamɓe hettuɓe e Allahji ɓe ina pewjana Yousuf no mbardi ɗum kanko lamɗo o nani kana oy ko mbiɗa ko o wi aha o ummi o ƴetti martu makko mo hongirta somo nodda yimɓe o hongi kongirgal makko ngal takkiɓe ɓe gari o wi jimmi ko joni joni balle kam yo Yousuf arɗo ɗum waɗi ɓe jeehi ɓe noddanoyimo Yousuf ara o haalda e muɗum ɓayde o nani ko ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou ɓeɗo henna rewoɓe ɗi Allahji jalngeji ɗi koɓe jiiɗi fewjande Yousuf ko hande e nder leyɗele men ɗeɗo henna wonko woni hen wonko jilla hen wonko watta hen ha heewi
hande neɗɗo so darima wiine haɓo ɗum joni ɓe pewjana joomum a tina tan ha oto ma fetta walla daña bone lawol gotol. ceerno Khalidou ɓe noddi Yousuf ari laamɗo o e Yousuf jindiri holko laamɗo o waɗi e holko ɓe kaldi laamɗo ko haali holko Yousuf jaabi. ceerno Khalidou bisimilla. mi salmitimama laawol gongol Seydi Saar a jarama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere. ko noon ɓe noddi Yousuf ari joni noon holko ɓe kaldi a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere e namdal ma. ɓe noddi Yousuf ari tawimo ɗon kanko laamɗo o omo jooɗi. Yousuf nadde e galle o tan jiddudemo o dari woni gotum nde won noon ko nani ko ene hulɓinimo kanko laamɗo o nde wonde e on ɗon saaha hay hoore makko ko Yousuf ɓuuri yidde kanko oɗon laamɗo sibi Yousuf ɗo yaltiniɓe ɗo ɓe jogorano yaltude ɗo e yamirore Allah e bawɗe mum. o yiɗi Yousuf gilli kala mo woppani ɗum ko kanko e mum kuccodirta. Yousuf ari o giddi o dari o rangani Yousuf ranganimo ɓe jettodiri ɓe jaggodiri juuɗe ɗiɗi goto hen foof jungo mum go jaggi jungo wongo goɗɗo on gogani kadi ko noon. o wi Yousuf min mi nani ɗo hen habaru goto habaru musɗo min mi nani hettuɓe e allaji ɓe seeranɓe mawɓe ɓe goni koye fewjandema koye danger mawɗo gonɗa. Yousuf wi ala min mboɗo me jaam hay hunde heɓan kadi min woto hulam ala min hulɓinaki. o wi min ko Allah renatami e kadi min so balɗam gasi min komi neɗɗo tan so balɗam gasi mi mayet. Yousuf wonani hay batte sowona ko neɗɗo ko mayo ko poɗɗa wurdo ko so gasi no mayirɗa fof ka mayo woto hulam ɗum hatta kam yaade ɗum hatta kam wadde ko pommi wadde ñande jontum mayde fof komi mayo an fofto woto ɗum jiiɓe hakkille ma. o haalni ɗum laamɗo o. laamɗo wi min mi yiiɗa hay hunde yettoma o wi woto hulam min ko Allah gondumi ko Allah renatami. ɓoy an kam hol Allah mo noddata o ko holi on koye Allah mo noddata o sibi sa ƴeewi nde annabi Yousuf ummi kaso ari jooɗi to makko ɗo nde firtat koyɗol ngol nde haade makko firtude o wi mboɗa haalana on ko Allah joomam andinimi caggal ɗum laamɗo nambimata jiɗɗa wiidemi ka rewani Allahji leydi ndi. Yousuf wi ala min mi rewani ɗiɗo Allahji. laamɗo o moosi kono ko moosali gonduɗi e weltare sibi kanko o gonɗinani ɗin Allahji. joni noon nde Yousuf wi min ko Allah renten o wi an kam hol Allah mo kalta o wi Allah goto deweteɗo goto o. laamɗo o welti o wi kanko Yousuf o wi laamɗo o mbete ine newani kam min Yousuf nde noddanmi laamɗo oɗo fewde Allah subhanahu wa taala deweteɗo goto mo ganduɗa ala nando ala ballodiɗo ene newani kam laamɗo noddudema e diine tawhid. laamɗo o wi holko haɗanma wawde noddudema e diine tawhid min mi meeɗa gonɗinde Allahji gonɗe e leydi ɗi mi alano to ndewmi mi andamo ndewanmi kono mi meeɗa gonɗinde ɗiɗo Allahji hay babam gonɗinanoɗi ma yi gonɗinani ɗi minen mi gonɗinani ɗi somi dañi ka aɗa noddami e fewde e deweteɗo goto o min ko on ndewanmi. Yousuf wi ɗum noon mbeɗa nodduma fewde e wottoɗinde Allah ganda Allah ko goto goɗɗo ala. o noddi laamɗo o e diine tawhid. laamɗo o notimo e diine he o tuubni laamɗo o wonti julɗo e on ɗon ñalawma. Seydi Saar mboɗa andi ko ɗo yewtere men haɗata hande ha Allah hokka en hawrude e janggo so hawre welede Allah jokken yewtere meɗen. en calmini julɗo foof ɗo woni en duwanima julɗo foof ɗo woni en ñaganima kala julɗo moƴƴereji Allah gasata yo Allah wanju ɗum e dendagal julɓe. yo Allah moƴƴinan en ɓesguji ɗi yo Allah rewnu ɓesguji ɗi pop lawol wata Allah hokku hay jinnaɗo goto andude e ɓesgu muɗum wata Allah hokku hay jinnaɗo goto andude e ɓesgu mum. yo Allah wat kawral e galleji ɗi hakkude ɓiɓɓe e jinnaɓe hakkude suddiɓe e worɓe mumen yo Allah wat kawral kala ko satti yo Allah newnu
yo Allah newnu kala ko satti kala ɓe cellani yo Allah addu cellal ko Allah tan jogui cellal yo Allah addu mayɓe men e mayɓe julɓe kala yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah hebbin e mabɓe yurmede mum kebbinen ko duwontoɗen mayɓe kebbinen ko duwontoɗen kama to diinu to danu kala neɗɗo no ñamliri ko noon yoɓirte sa hebbini ko duwontoɗaɓe alhamdulillah sa natti yiyede janggo to Allah yawnu ande no joɓeɗa ko gonnoɗa e gollude ko Allah yeebota ko jobdi moƴƴinɗo inna allaha la yudi'u ajra al muhsinin kala ko mbaɗɗa ko moƴƴi majjirta Allah koko moftete wadde noon ɓayde ko noon kebbinen ko dontoɗen mayɓe men woto jejjiten ɓe koye men ɓe jeeya ko ɗo ɓe gummi ken abbotoɓe ɓe tinno woto jejjite kadi saɗa yiiɗi ɓooyde e gurdam aɗa yiiɗi ɓooyde e oɗa aduna daña kisal ɓooya ɗo duwono mayɓe no duwonortoɗen mayɓe ni ko ɗon ɓe duwonorto en ko ɗanngal tan enen ken ɗanniɓe kamɓe goni galleji to ko galle gonga ɓe goni enen ko enen goni ɗanniɓe ɓe toon patuɗen sa ɗannima yeehi caggal leydi saɗa nelde jinnaɓe ma jamma e ñalawma koɓe ñaami ñande fof ɓe duwonte ya his ya dañ jam kadi ya tabit e ɗanngal he ko noon ɓe mbiyata wona kono so tawi a neldata a nafata a windata ɓe keewi ni soɓe dañi bawɗo fottudema ɓe jaaha winde golle mbaɗe beele aɗa arta jottoɗa ɓayɗa nafata kay sa ɗannima artu tan jodɗa ɓuuri wori sa woni e aduna he aɗa nelda jinnaɓe ma walla bande en aɗa nelda ɓe duwuji toɓe goni to ko toon woni galleji ɗi enen ken ɗanniɓe ga ɓe duwoto ko ya ñiib ga ya his ya won e jaam yo ɗanngal ngal moƴƴi yo ngal heddo yo ngal ñiib sibi ɗanngal ngal ene nafa ɓe sibi aɗa nelda ɓe kono sa woni ga neldaɓe duwuji kamɓe min duwoto ko ya ar sibi gonal ma ga nafaniɓe hay batte tinnoɗen duwonoɗen mayɓe meɗen sen mayi janggo natti yiyede duwoneɗen yo Allah newnu moƴƴere yo Allah waɗ jaam waɗa kisal yo Allah yurmoɓe yo Allah hebbine mabɓe yurmede muɗum barke annabi sallllahu alayhi wa sallam seydi Saar mi duwanimama ko gonuma mi duwanade mi duwanima bandiraɓe men toon foof mi salmini kaw Yaya mi wimo seydi Ba mi salmini nene e baba kamɓe fof mi salminiɓe jettinaɓe calminalam ɗum noon yo Allah hokku en hawrude e janggo ko musidɗo ma guiɗo ma Khalid Abdullahi Sy assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا بسلام ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل yewtere men tariha annabaaɓe ene rokka men docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso tawite tokkidira baɗɗo wittoji mum leydi Mali leydi Sénégal ha e nokkuji goɗɗi kala docteur Djibiso laaɓaɗo ñaw biyeteɗo fibron wonata koye reedu haɗa debbo jibinde debbo o wayno ɓesɗo ni heddone dilla e reedu mum o walluma ha jibina ɗuma docteur Djibiso ene safa kiis wonata koye ɓandu ene yirlo ene battina e ɓandu omo yaltina ɗum ha laaɓa nem paali foof docteur Djibiso ne safra e morid gonɗo nder e jalto bowal kala ñaw kamniɗo hande biteɗo prostate nonne kadi ɗojjo dumigo koyɗe musoje keceji musoje nonne kadi neɗɗo mo seydani memi cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum donkude ɓesnude caɗele gorago pabde docteur Djibiso ene hayanat ɗuma sa yiiɗi jokkodirde e oɗo henna docteur Djibiso mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla numéro makko leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e jeese moɗona ceerno Khalid Abdullahi Sy a jarama yo Allah yooɓe moƴƴere ɗo ɗo mbasiɗa bandiraɓe kala nde duwonto mayɓe ɓe nde tawno mayɓe ɓe koɓe wuurɓe aɓe tina koɓe neldete ko aɓe tina kala ha tenti oɗo henno yeru mum dokkuɗa neɗɗo ɗanniɗo ne nelda
ene duwane yo Allah jaccinmo e jaam yo Allah artirmo e jaam ɓe duwanomo beele kadi golle ɗe ne ñiiɓa omo daña omo nelda mo nafata haydara o heewi ko nodditede arta waɗe e guese teni hayso ma ini hewani hattede ceerno haali noon wayi enen ken ɗanniɓe ruttiɓe ɓe goni koye galle goonga ko toon patuɗen enen kala ko toon ñawore nde woni ko toon goonga e fenade sertata yo Allah yoɓe moƴƴere seydi si musidɓe tedduɓe dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga en calmini almudago ngo kala koɗo men ko ceerno Haali Abdullahi Sy gorko mo sorigo en calmini dendagal sernaɓe kala to karallagal to ko musidɗo moon Saydou Abouba gorko mo luksayba gorgol en calmini haralleɓe hatanteɓe kala ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko moon dulmaji nawtama wudduru ha to leegal jimmiyaɓe fulɓe rimɓe raneɓe laaɓɓe laabtuɓe teni kadi nehiɓe nehitiɓe yiɗɓe jaam fayodinɓe woni iwtinede horsi faati yo dusugo ɓooy yo jomiraɗo ɓeydu yurmede mum e Abdoul Jinda mamiraɗo dokkuɗo fayida nonne kadi malal jammel mam faati e pawmi guitaram jehen ha to tiggere taw yin toon weela kosam Coumba Abdoul Ba yo duuso ɓooy debbo pullo labtuɗo garɗuɗo joom diine joom annore dewowo Allah moƴƴo jokkowo enɗam musidɓe tedduɓe aadi men ko janggo so haaji jomiraɗo ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nena Allah yedema gañamo gañeɗa ko ɓurɗo winde on famo jiɗata Allah yedema gañamo gañeɗa ko ɓurɗo winde ngabbani dow kammo hasno yaademo sona Muhammadu ɓurɗo winde ngabbani dow kammo hasno yaademo sona Muhammadu ɓurɗo winde Allah rendini aha e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde Allah rendini e inde moɗon e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kode jango ɓurɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kode jango ɓurɗo winde jettoɓe godani wakanɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi winde jettoɗe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi winde holko mo jiɗata Allah yidema gañamo gañeɗa ko goɗɗo holko mo jiɗata Allah yidema gañamo gañeɗa wasalam holko mo jiɗata Allah yidema gañamo gañeɗa ko ɓurɗo